lay galle ba mara umar suna jaji jaw wodi kun heewi ku yam famdi kun jaba ma ko yi bubu arno galo fulbe cambe bubu arno galo en wallahi dubi kurma kon wana golle de mayi boyi dirlaaji o lelo daaji gacci ne makala e nyaago tobe an ne wanta gay gacci de umar nyaage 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 tiade e nyaaji do heewa o kase ti ni bamanti dum e lay wuro maka dugu dono sin ci gecce kase ti ji min do gam an e jari ada jari yero jaw jaw ma anda bone o jari yero ana yara sese jari yero jaw ana halde sese gidi de ana bara hele dakille ana balti e kay na aisata sule jaw sewa bona juuta bona rabbida bona cewdo mo hege sewnaayi kula debbo jam perge kanyam ila tene sana yaha moyan sana jala moosan ira kaseteji mi amano an kebon ko jewti so jima debbo fi ku ak mum mi hehey mi helay mi hembay ken mo helay o minen kalata babe te koy mo susa bone fu wadan taake do babe te no susa bone labata hala nan be gattine kashiti o oh, e wakare o yi ko watte kashiti o ka andini ndi mi andade hala nan watte be kashiti o kuno wuro mo ngane be likoy so en dam ana hawli en dam ana yidondiri yinda ana ngodondiri goto fu ana watti goto o hakkille dum ana weli e hedda ana weli e wuro o yi ko wakare yana kam idi se ciwel biyana kam idrisa mida juromo ara ka fewari de be mbimi wamna wari am danse tafu hade amin fuddade hono dimaji men debbo o wiyete caccanno do gilla hanki fa hando ku mamudu de wakati fu ku mamudu alla yahana artana be bwakari ko jidda bismillah ma hakkune fulbe dimaji debbo andu do hore mun joni ka ku mamudu yimi amna waram danse tafon gay kirsama jarni kirsama ndian kontinen kase ci o gawlin kali do hamdi gudi lan mo sa jalede wakati o yade de bua kan acca hakke de kwarantela o bamun Musa Umar an woni bamun Abu Umar an woni bamun Amadou Sara kasetiji men fudda an woni babba nyama kala ene nyaago tobe ida kasetiji eden peewon dum kebon ko jimtiru Sara suna ngedu mun ala e kasiti teddungal mun ana e kasiti min dana gona en dam tawa jidumira dum ala do alhamdulillah rabbil alamin samba suna e yaquba suna e jawo suna e subhanallah e hawa suna
sey di jaw kase ti yidi pudam waga ya bange kase ti o sigiro bami enangi nde so galle welle yimbe la sigira dum saabi inde de ngada waga bange kase ti o fudda o to bange o kase ti wete dorage dorage non wana bamde podde so moda ala ko weltaade bamde podde so moda ka hanginde hore mun tat dum sigirta mawdo abdullahi jamba jaje ngeduma anado ngeduma anado ayegita ka fayta a gorta faye bakati goto ko law wi ngeduma ana do e bawdi bawdi bibibu bawdi pucci habibu fulo dokko janawo musa penda jawo nan bawdi fulbe kecci kine jordi gallade rewde aynoobe rewde so di ndayi di accan kaccitaari so di ngarta kiikiide di ngartidande kiiraade so fulla ala jegi nayi debbo ma suutataako so di ngarti kiikiide di lelige tan so debbo haɗɗi kaaki ji ana yaha ananan idi ngaɗa far far dene dene ko yaata saramel ba ngeɗu maɗa ane kasiti o seydi ba a yeggitaaka alhamdulillahi njarori bayla ba njarori bayla ba so kasidi mamoudu ndundi ana waɗe onon on goppetaake onon jeggitataake kaseti o yo darol mamoudu ndundi wiyete kaseti o ka yo oumar suuna jeydu mbiɗa haalana mo non golleji worɓe ɗennuɗo hanki ndele worɓe worɓe suusde hannde ɓe gawle won wonɗu jonde ka gawlel fiɗi jono ɗanaki gawloɗu bandi ko gilla hanki o wonganno o wonay ko ɓen joni o faami golle o o watti ñaccude hoɗu ndu owiyoma jogui giɗa makko sanne sanne galluge makko diimaji makko birante diallo ngeɗu maɗa ana ɗo o wi so o immini ɗum immoto jamma e ñalawma fo ko wi ɗum Moussa birante subhanallah Moussa birante so o immini ɗum immoto so joɗɗini ɗum jooɗoto wa Moussa waali ana ferli bubu arɗo galorimayde o ɗi ɗimaji kewɗo muñal eniidi e neɗɗa gal aɗa jooɗi kaaliɗo hammadi buudel miyam gorko si ana jooɗi eɗen kaala haala mamoun ndulɗi hande kaal daarol ngol joofan gadde gasetiji fa yewa masa kunu e masa kanda jiitigi e maatigi aɗa andi koni kulbali kaaƴe kono wiyete kulbali Abdurrahmani Djibi ana jooɗi Hamidi Kulbali ana jooɗi ɗiɗo kasetiji en puɗɗi ɗum kilmaji goɗɗo fo en gatta hen sowana dertude tan haala ndema geɗe mamudu sabi aduna o fo darti geɗe mamu ndude bulkaso wallahi tayir bulkaso ndeen gorko mawɗo ñeeño o ɗon jokkuɗen haala omo jooɗi ɓam gorko mawɗo ñeeño o wiide jamma e ñalama fo oɗon mbiya mamudum buldi mamudum buldi homo woni mamudum buldi
gawle lay nyaala ni ma hande ko pindo o moni ngacca kam o yiwata ni wulugo dum dum joni kanko hore makko watti haynde kam fini joni gawle o batti mawre jibi seydi bambaado mo wana haasiji Abdullahi Musa bali yekita taake safer mo safara kal mun ngal wana affaire biddo du anado ba ma wi du anike ma wadi kam hanke o yayi diam Abdullahi ba Musa bali o yi diam o du anike mo Abdullahi am di a yo Allah bani makko barki ya bali nan yam de nan de du'a ba mu dun gilla ba mu dana wuri dun ga bani de Abdullahi yam tinna de gorko mawdo ngeñu o jibi seyde na jodi ni bambaado mo bonnali ngeñagal hakkune muritani senegal e mani tawde ma e leydi ni e tawde kalbi hamadi fudere na leydi ni alhamdulillah ngeñi dana keba ko masoro hamid kulbali fudi mo bismillah taw bismillah ni pullo ngeño gorko mawdo mabbo o ana jodi ana yewda yimbe be o mo wiabe ngende fu wono biya mamudu ngundi mamudu ngundi kam wono jeya de mbi bi ngundi bulkasu gido maro e o wakaso mi yahani dum artan ngundi bulkasu ngoto jongoro koni o ndi kanko o yo aka so biya ni dum artan de mbi en bi dum kasa a hedi min gatta mawdo leedi ni ngey de leedi ko ndar ami dum min ngadanti ba hebe o yi jeba ne kam jaatam ni yinde hol ni de so ngadda ana yaha yo jewmo yaata fa jaata fu do jew njobaari so yaaji ke ma hokki ma passe a deedi ke so kay ma passe tawa anka ada jogi ko mofta bangi o yemo yeba ne kam ko ngoppami e galle am be yewani mamudu ndulde bulkatum ko woppata e galle o subhanallah be yewani gorko mawdo mabbo o ko woppata e galle o njoɓari galle o tawa so yehi hattotako e kañɓe hoore mum ko yoɓoto e sukaɓe sagataɓe ɓe o yaada holniɓe ɓe kulata mayde eɓe gadda e mamudu ana arta suudu baba tawi nden nayi masina funda hama leñol ana wi e burdaɓe won wiyoɓe ɗum tuareg en kamɓe e safalɓe eɓe nandi neesu kono ɓe galɓa aadi maɓɓe e neesu maɓɓe fu e guuru e ñamdu maɓɓe e yardu maɓɓe fu ɗemgal ngal tan serti kamɓe ɓe garan ɓe tawa ɗo nayi tan ɓe kono ɓe jaata hen ɓe mbiya laamu teeti ɗum nayi kay fay gooto suusa hewtaade caggal maɓɓe suusa jokkitaade gorko mawɗo maabo o waɗɗi gorko mawɗo o dawi o kucci leydi burkina faso ton boukari sammore en goni a ton neɗɗam o wonno jawdi hatta mayde gorko hatta mayde Thomas Sankara kanko wiyanno kam jiriyande la guitar Thomas Sankara o mi yiɗa haalde haala mum o so mi haali haala mum tan gonɗi garat wonko ɓenni so anndaari Oumar wonko Boubacar yii koy wallahi giɗo makko gooto kanko Thomas Sankara mo o heddorino e addiña o one maayi rawane alhaji ɓi rabiya amma haamidi ɗaaki nani Isa
سالو هم سعيد بالمالية سالا جلا جامبورة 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 يالله فوربا نغودي كوي جامن ديراتا الحمد لله كا سندوانا نغنج سندوانا نغنج فوربا هاو بنا نغنجرتا فوربا بانغوني تورسو جهاكونا يمي كابكا تورسو نغنجرتا dama sankara so je ele television tan yi kam so yi mi di o suka wana ta pular ni ko ful so yi mi di o suka ngat na yaka mo do woni on ko yawti tan wari yene mamudu ngapendi khair kul kasu tay bul kasu di nge nge gor ko mawdo nge nge o dabani mo dan na nike mo ko mawdo ngeñe o yehi fa o yotti baga dubbu ko mawdo ngeñe o yotti baga o waaji ko lamde ni mamun ngul dubul kaasu tayru bul kaasu ta hibu bul kaasu be ni mamun deddo woni ko ladde woni kanko e nayi wakati o dungu wonno na subhanallah jafo wakati o dabbuli wonno be kirnani bille fulbe de be yotti be yotti nge mamudu soyni kufana ngenyo e kufana tullo walda ndien e hande fu ada wabi sendure dum yo koltu nyaago toro dum do yo koltu fullo dunga yo koltu lam mamudu soyni be soyni kufunaaji di wuteji di o arti gorko mawdo o odo gorko mawdo bambado gido babam sanji ah ande kami huli de o haale seedi gorko mo nyumono o odo o ko bambado ani ande mi huli batami hotude de o ko babam o mi do hula dum sanji gorko mawdo yetti e calmundiri nangi asko makko tayir bul kasu tahibu bul kasu alli mana bul kasu gida alla bul kasu bula alla bul kasu lo wonno bo osokoro mo sokoro bidi e bodode tali do ko modi be kali jam do ko moro to be kali bismillah baba bismillah baba o woy gorko mawdo bamba do woy de mi citi ke baba baba o wonno jonguro hanki baba o laamino laamu mum weli ana yurni miskina en alla ana accani bandu men gedal laamu mudum weli leydi mum yanaka galle o ana bay honno faandu jubri mamudu woni didda afu mamudu gabi tanniki bappaaji mun anyidu riwi dum bi ana heedi nyaambe suudu baba ko wiyete ko wutte gi sa borni kedum gede nyuwe sa itti dum tartuda galle o hande wonti yinde hay woni ala ton nay fu da hama konama nabama debbo mawdo goto yimma ko woni ton dewe nay ni kanyum tan heddi e galle o baba o wi gorko mawdo bamba do woy mamudu woy be nokki hay sam mundi be nokki hay sam mundi ah mamudu nele bandiraabe fu babam ari babam ari hande babam nati wuro bamba do babam ari fulbe fu karana basaneje ngadda jawdi ngadda jawdi kirsa gay kirsa hono na jamma mer nankini umar suna ah dude ledde tena ya fa heewi fulbe fu karana bandiraabe fu ngari be mbaale be yewta mamudu ana haala ñaam golluji bam mako ana askina ha ɓe tampi hirde sarondiri mamudu hokkiɓe hokkataɓe fotaniɓe ko fotantaɓe holliɓe ko hollataɓe gorko mawɗo bambaɗo o haala haydara wiyali albarka wiyali a jara ñeƴɓe hanti soɓe gakkama soɓe yewi tan ɓe ɗeƴƴa ɓe mbiyata albarka ko mamudu hokkimo ko fo wiyi albarka hirde sarondiri ɓe jooɗi ɓe jeyata kamɓe tan ɓiɗo nden
tay jolay ngien kosam pe faransi dam wodi so yama kosam pe faransi min so mi tudum dum ni sangara be julata be battini pali doro be jottini e be mboba e be kala faboy nera be jodi e be kala be kala do kari ne ana celli on no jiida biddo wuro so jiidi e jangoni e kari wallahi kari mo selli baaji fu wala makko kari ne ah kari de kanino ki artay kari ne ah wallahi kari mi acci mo faawi kono mo samuri kari ne ah kari ka Allah muuti e mu tan woni wuro annibe be ngartay annibe artube e dawol mudum en ngali be Allah hoddi rena dawol wala e nyawbe be cellay e nyawbe sellube e maaje be ngartata be ngoni wuro haddi gorko mawdo bambaado an haarana mo be fuk saade mungi gorko mawdo bambaado o wi ay joni kalelo de goto fu holla lelde mum gorko mawdo bambaado wi min mi walata do de oyto mbalata fu ton mbala de mamudu wi je mamudu arti mo faato lelo todo habbani mo sangi habbani hore mudum sangi yebe suka habbani mo sangi habbani hore mudum sangi be ngari beleli beleli do hankati boy setan mamudu heddi ana hara gorko mawdo gamba tani ki boy karali mamudu dino foti mawnude dum dalgiri gorko mawdo bamba do fofini kar kar heddi arnana kankadi karali be sikkan barodi becci mum kee gorko mawdo bamba do huri dalgi karali mamudu fingini mum a micciti ko waddi mo ko kanko gorko mawdo nyaani mo odi hoddu mum wari faado hoore sangi mamudu do o nangi biidi koole o hoda e kanyi be sawaare dum mamudu hoda tan non dum hoda ha kwali joni ko ngaddi ko biiji ujunaaji ugiya o wayli tiyere ko a gido eske bi sey sey sa tamba kulbali o ko mawnum hamid amma tamba o wi dum do o yaali on hanki gande makko de woy o micciti ke mawde joni ko njatti dan ko o wi kaseti o beli ido ujinaji o wi gannon bahe mon danse ngadon du'aw minen gannata danse onon ka du'aw ngatto teddu ngal mod a ngian mamuru ngundu bul kadum tayr bul kadum o nangi do o wari o jodi sera mamudu mamudu ana hala o mo hoda o mo hoda o mo hala o mo uma seda seda a karali taji mamudu sini wallahi kaisa wallahi tayr kul kaso tayr kul kaso dum badi sada hala tan hal gonga to kala futa mawdu wa mabbe na kadima eskay jigi seydi ni tigi ba mawdu wa mabbe ngada no arande so suga be na jodi ana kala de ekkito tan mawdu wa mabbe kedo sa ay yekila ngol tan e bien jani gor ko mawdu wa mabbe wallahi do fatno o yi do bindi yaram babu yalla ko no jesen ngam ha awari
Musa ben budal wallahi ko gooba omo do wallahi Musa dem basiri ko bismillah jaw ko galle moy ase bismillah ma da yaa kan ko tayru bul kasum tahibu bul kasum gar ko mawdo bamba ka nangi do ana hoda ana hoda ana hala karali taji ndan mamudu de karali di taji o fini o yaltini hoore nde e nder sange o o jokkondiri pedeli juure di pedeli makko di ana utti di sanne lebe lebe Musa yi'a sikan barudi go o daddi pedeli di e leydi o bami waare makko o fawi do pedeli juure di omo hippi omo fewti e gorko mawdo bamba do omo Musa jale de omo dimba hoore bamba kala kure bamma hanki e laamu bamma no way welde mamud ana belti ba boy tanno wi mamuda kono hande mbabba fu magi galle mon dartude galle mon goni galle mon wonti sabere nay kala nda haama fulde rewbe rimbe nabama sagataabe nabama sagataabe nabama kala kala dahal wuro mon wonti winde tan mamud hafti darti omo jakka tondu lesundu omo naggina pedele be gitema ko de asi kan nyama ko ngadda e oy fay nyenden gorko mawdo mabu o ande tikki gaydi kasi ni jew fay nyende banda debbo kaari gurdame goto wari tawi omo dari fimo locho serta habu so wana Allah e moddu wuro mamudu yecciti o jawi gorko mawdo bambaro oy baba mate sukaabe sagataabe fulbe keddaaki tan oy wallahi be keddi sinde wana no kambe o nabete ni kambe ndangi o wi yoni acci non hoddu to garda ndarde ko mida andi nambe jariyero jewo gallo jariyero sule jariyero jaaji en aisata sule deysan ba hande seba ana jense biyeji bugi ana jense bidinaji ana gadde gay ana ngakke biji ana ngakke kaaji ana ngakke kaye jere ngakke so pullo ki ma besge hokki mo bi ba mun koy pullo mo hersi naki dokkal kono ne ay safa jama immo nodda kam cegal su njawten kaabi njalten biji njalten kayeji fa kete noto bangi tawa gay gojeran sorki to leleede ujinere ngugo ana wamba e nopi mu o jofo ya bambaru ko namta ko e baccuda do fu andi ay ngel do ndokuma nam son kucci di tan ga e ngel wada le adan di ko ngel ni a kama may do min zami maye andi maye jango kula mo ka tali do jal barka so mi nati sey li baabi so tawi dokkal ma dagal gam ko dokkar ma ko ma suka jadi ko jammi ni tan ma wala taw mi fe ke fan na ya suka jaji dem sile ndissal wallahi umar suna jaji dem sile umar suka jaji dem sile taw ko ne fugo ngom nene kan ko mamum du ka ni tayru bul kan wata heppu ba Musa Mali fay so kajeti o kaji kajeti jana ngodi hoddam gona wodi mi ha pay mi persay so kaji tan ngam gawol wata kajeti yidi mi mota ko do mamudu jafay dum ka wata ngade berdi yidi min aji do fayser ti do galle barudo fayser ti mi kasite ji ujinere ngami adi mun mi mota ko insha Allah iza rada Allah o do hedde kasite ma na war ha mamudu tofi barunani ha wallahi wallahi o yarani ngen woni de tayr bul kasu mi halda ta perse mi halda ta hawla mi dengata tayr bul kasu tayr bul kasu ay gar ko mawdo bamba no joni ka yoni jani ka acci non baba jango ada goto sa yeyi mbi'a mini so mi yettike boni mami tellin baati al balaw e ko e heter e burgaabe mbi'a so mi arti so Allah jadi burgaabe naata taleedi masina kasi mbi'a so mi arti
kala ko gurdaade ko konno mami tietami artira sun baba wallahi eske mawdo wambaade o ena bada min examen tan ni mawdo wambaade ndurduno haaki so sugaade ana joodi ana kodana ekito ebe turni noppi horno gorko mawdo hedon to amudu mum konno andi don tan so cierno ana hedno dum woni cierno o ana yinda wofata e bindi di cierno o ana dursito o mo hedi almudu de ko dursito to ko godel hen fungel go pida taaro jaa mawdo jibi seedi o mo hedi kollidi o mo hedi haala skemo ba den kanko mamudu o wi gorko mawdo o yaahu o iti ko hakadu hoddiɓe mum ardiɓe mum ɗe ardiɓe goto fo hokki ɗum maa welti o wi miɗa waawi ni hoddude e moɗon hannde bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kasetiji ɗi mbaylita kasetiji men tafe o mbaylita joni en koɗan biidi koole waaji bi sabi mamudu warti suudu baabu ɗo baabiraɗo o hoɗanteno hannde ɗo mamudu jeyi ɗo o hoɗanteno hanki Umar Suuna babba ñama kala ene ñaago ɗon so ɓooyi seeɗa mi wayi tomi waɗa ndondo sabi anaɗa haani waɗanede ndondo ndondo haamidi haman kulle Moussa Djibo tongo mawel hoɗanteno ɗon hanki gorko pela e mbuula tiñe e boobe beele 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 gañanji naranaɗa ko baw ndi leydi kaalaten ɗo joni ndi leydi korsindi kam sanke toonne ɓe ngala bambaɗo fuu so wanan min wakkati fuu somi yeehi ɓe mbiɓe murtani ɓe mbiya Boubacary arga somi yeehi ga kasim somi iwi ga mi haalanaɓe holno jiirumi murtani somi iwi murtani somi yeehi Bourguina mi haalana Bourguina no jiirumi murtani minen goni torso miɗen torso hakkudirimɓe ɓe faa ɓe jiwdira tayru Boulkasum tahibu Boulkasum alli mana Boulkasum guiɗo Allah Boulkasum somi immika toon somi naati leydi masina mi haalana ɓiɓɓe masinan koɓe no jiirum ɓiɓɓe fuutankoɓe a ɗum saabi so miɗa wiya onon minen komin hoɓɓe juuɗɓe koyngal tayru Boulkasum o jooɗi omo haalana bandiraɓe makko ɓe omo haalana sukaɓe seyiraɓe makko ɓe ɗum woni o noddiɓe yaade ladde nde o artunonde yimɓe ana ñoo ana mbiya aywa o wartiya ɗon kasitiji ɗi gasinani o teddinama ya hoɗu ya waɗi joni ka Allah andi ko watta de a hono jiiruɗonmo aywa omoni toon ɗani de min anda ko fewnataya fuu Mamoudou ana nana omo deji omo nodda sukaɓe wuuro ɓe omo lamdoɓe ɗum fuu yo leyɗi leydi maɓɓe ɗo ɓe mbiyata sukaɓe pina pijira mbandi mawɓe pina pijira kore boɗeji a tayru Boulkasum tahimu Boulkasum allimana Boulkasum Umar Suuna walla watta maayi jam watte a maayi ñalom somi arti kasi fewni hono ɗiɗo kasetaji somi arti kasi fewnen hono majji kono noon wonnona woora jaafora hurdaɓe mayide gondi dañale basal gondi ñaw e cellal gondi ko Allah tagui fo tagui ɗiɗi mum jamma e ñalawma gondi o itti jamma e ñalawma o itti ñalawma e jamma o itti guurɗo e mayɗo o itti mayɗo e guurɗo wonnona woora bandiraɓe jaafora sabi bindowo o haali walaw aso alfun
ثم ألفين بعده. لابد في يوم تشير إلى القبر حيث أورد أجنر أبيد نام أجناج بدون دون تقل من سكة والاهن بطن ما مانا لتبراج وانا وارب من رابي يامل من الناس دي مموت يامن وانا ينفو من قرطة سنلي وان ينبدي دون جهن مكة بواتو أكو غلو بواتو أكو غندو غندو أوذي مو فان جوتو كن مكة كو أعندا فوسا أي إنام نم نهارة kala o wi mo fa jettuden makka kala ko njiida ko njiida nam nam mi soodan gando o wi a baba de o wi wallahi mi de baaji dum mi haaldin e mamma delde melga mali melga musal ah so mi yetti ko ton mi haalan jamma ma on nande jamma ma da o umar wallahi mi fenay kali dama di budde ha salmin tebe na kay am de hore ni wayota de melga mali merga dum ko mi haala yetta de fulbe gedi makka mi wawa bi de tan kaari e kaari hande ber daru maran yetto nan do kaseti o futet do gal mudo en gila do fa orop ton kees ili man buso en goni toro do moro toro bala minaji babbe nyama kala en nyaago to ton gonnomi be kisel ton taw mi usman abdul kedde nokko biete do balal holand o mo jeyali di muri tan en ko wete pelil yide pulaku koy salmi tebe na kee sanne kaseti ma da darol ngol yetto to sallaw sun ma so wana dum waral yibe fa yaw ndar woni de mamudu ndundi leli o mo hedibe e ko be kalata o mo lamdo sukabe o fami yimbe jamare be wonbe wurugo o fami sukabe bulbe ciusal wana bappa nyama ko diwnodo mo biyum gorko afo kanko hecci dum ene wonno e wuro ngo kono e yibbe jamare e wuro ngo limti o noddi be fu o nabi be leela de hejjere hejjere jamma o yibe nyode be nyodi o wi awa neddo gor de waawa webbe de suudu bam yibbe de ma ballondira do kaseti men o gasi mbi mi warani on darol to idilisa ci belto dum woni liwre de bini gami waran on faaji kursi faaji war kasi to kasi kursi faaji woni faaburu wi ndawata ta kambe ndaw jali be yeddoniri faaji di wuli e pelliti be ngada kursi ndaw wali danade faaburu yeyto mawdo faaji o wi alla andi nelaado na andi kala kala ana seedi ane hore ma daadani ndaw ka daadata ka min faburu kono yakari am fuu ko Allah mela dum ne ma an mi ari tawjina kama woni mawdo faaji ah mawdo faaji o hayti dadede rewti a wayni kam a hayti dadede o noddi faabi weedu ndu o ngare bandi men habam faabi weedu ndu fu ngari o wi ase gasde gilla tobe fuddotodo faado be kaadado hen gaska ngota fu faburu li faajar nandi neɗɗo ceedata paaɓi goro e paaɓi fuu nandi a yiide worore hanke mbiya mbiyae worore am hande nde paaɓi leli e fof gilla gaska e gaska o wi ndaw jehen ndaw yeehi o wiya tawan kam ton min mi persay nde garɗa fof tawan kam ndaw yeehi tawi faaɓuru woturan leli to wi ɗo gonɗa oy ɗo gon o yehen o yehen ndaw hawti faaɓuru hafti saami e gaska gon naw dogi dogi fat woɗɗoyi ala ko yecciti wi faaɓuru arata ñen wotoru waɗi le gaska to kak ga gonmi a tampuna a ñen ni ndaw jokkiri fa ɓandu mum taƴi ɗo daroyi fu wotoru hunata dow to waɗa kak a ndaw hawa ndaw wi faaɓuru gila e jottoyaki min kam jaɓi watan kersoye anaɗa jogi sirru mawɗo koye hono gaɗɗa so daɗɗa kam oy ana walɗanade min mi waynoye banda men tinnoɗe bandiraɓe mon tinnoɗe e hoddiɓe mon fay so neɗɗo maayi fay so tawi diina makko ana jiiɓi hewti omo gonɗini allah bandiraɓe makko ɓe wakkati mo o maayo
waddi dum makko fu mi fani moddo maayi hande Allah yi wondiri mangu mudum suuri ayi bakkar mum an asumata dum e defte woni wana hala bokkar yamma dum farna dum Allah wi non on fu ambi mo moddi mi yaaji kebo ka so o maayi waddi be mi ho alhamdulillah rabbil alamin Allah hande ka bono idi do hore men dum hore ma ko wallahi wajabati labi digowi wajabati wajibiki am mo yinde fu mbi yo bor nan dum jeni wajabati wajibiki am mo bandum be hordibe mun mbi yo moddo wajibiki am mi nan na jewmudum ali janna eda njade mamudu wi ngare ballondiren hono ngatten mi nani tuare ki koni leedi ni nabi nay leedi ni njehen to wuro burda e mawngo ngoto njehen kono yen nay mabbe haala sirum agubadi njehen kono yen nay mabbe faalaaba ngadden fay hunde ala e yitere so wana yew faja ala ba'duhum yanzuru ila ba'di wa hum sukutu la yatakallamu wada fu wana jiyawa goddo na yuro ni fay goddo ala ta nani ko wadde men kasi jabade sirum agubadi goto mudde ni fay goto dum sa jaban e bandi ko be kali ko e dum way honno sa bi goto men joni mo habo e jorsu bus ni hala mun mawni ka wala kabordi mun wala fetelaji mun ala avioji mun jara ko ni matan joni fa amerika kabo yayi jorsu bus hono non dum way edde be jewudira mamudu ran turi hore na hedi kambe ne e be turi koye fa boy mamudu hunci hore gite makko e gite di bappañe makko o kawni di bamma ko tokoso on moosi jaleede turi hoore kanko ni o moosi jaleede turi hoore fa boy di bappañe o bamti gite mum o jeewi mamudu jeewi mo be moosi jaleede e turi ko e leedi fa boy kasi mamudu hunji hoore o yeewi di bappañe di bappañe o jeewi owi hoɗum jiiɗa e haala ga hono ɗum wayi a oɗum jeewata kam mamudu wi noon ɗi bappaño hoɗum jeewataka ɗi bappaño wi a ƴeewi kam mi ƴeewim a ƴeewetake ko anne hoɗum jeewatakam mamudu wi ƴeewa mami ko saɗa suusi oyi mbiɗa saɗa suusi kam mbiɗa suusi mamudu wi min mbiɗa suusi o wi aɗa suusi oyi mbiɗa suusi oyi min ne mbiɗa suusi mamudu wi aɗa suusi o wi hay hunde ala yitere so wana ndiyam ko cuusɗa fu mbiɗa suusi sa yiɗi joni joni jeen watta mbalen ɗo sukaɓe wuro ngo heddi ɓe mbi oɗon cuusi ɓe mbi miɗen cuusi ɓe mbi minen ne mbiɗen cuusi soɗon cuusi tan mbiɗen cuusi jeen jehen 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 fay goto yetta e goto aha mamudu wi kasi joni sen kooti ñalngu kaari wakkati kaari sa'a kaari jamma goto fu omo jogi taari mum baɗɗo puccu mum fay goto wata wayno mawɗo muɗum de mawɓe jiɗa haade ɓe nani gone fu cakkoto wata kalno mawgade goto fu immo tan omo jogi taari mum e puccu mum e kaɓorɗe mum e joɓari mum ceeli jorɗi e doro mum sangara mum goto fu yaltira bangue kono gaɗon hakkille mon wakkati kaarijo e ladde kaari lekki kaari e boobal kaari walla eɗen jaaha kawru en ton goto e goto jaaruɗo gaa o tawa ko ton fayi jaaruɗo gaa o tawa ko ton fayi jaaro to tawa ko ton fayi hono ko kaali to amadi buɗel wino kam rawande ko hitande ko o wi cappato to hucci fu yaasa toon tawoyta ɗum battane mum ko saal nder wonde ɓe pewji feere he oyi nangge kunuɗe mon de ndiyan wonde ɓe nangge kunuɗe mabɓe ɓe kooti ɓe goni e fewtinade ɓe goni e fewtinade fa ñalawmaji ana jaaha ana gara wakkatiji ana jaaha ana gara fa jamma muɗum o
yotti jamma mun o yotti be lalini be nyaadi alkabeje be nyaltiri goto goto bay goto andana goddo wuro ngo tinay fa be jehi be kawro to mbito gardo fu tawa goddo ana dari joni jetti ni ne joni jetti ni hanna way mamudu warina mamudu ana sori to lele kiri gambon huwa kawri be gaddi jahana be bari yaade fa yeti beto nokko ana woddi seeda de yeti beto de mamudu wi awo waddi yankode jamma ana bo wi yee joni nyaloma naati acce nyallen do fa jamma na so wana dum sey jeyi nyaloma tan de yeti yimbe ana jaagi nande tuko wala dillere be telli pucci di be naati ni ladde jeerande be leli be yalli daga ceeli mabbe be jara kosam be france fa jamma o naati jegere je ngulli jamma o nayri mamudu wi ngare njode be njodi mamudu ana diida nadi ana jangina be hono hare watte ana jangina be wolde so ada habe so fetelaji tunniema walla kure laaje duori ndel laaje buri hewde so kure laaje walla gaawe so tukkiema so de keewi sada andi a nyawdaaki a hoolaaki nyawdogal ma sada yiɗi heɓinaade konu o wata dara daratoɗo so haɓe ana heewi foole de on an no ngatton on lelato faa becce moɗon takko e leydi koye mon takko e leydi kural fetel heewa hemde mo hoore mum lele leydi oɗon jiiya fay soldateɓe tuubakoɓe e ley sinimaji soɓe kaɓe koyeɗe e deedi ɗi fuu e leydi takkoto oɓe o wiɓe so tawi oɗon lelo on takkon koye mon ɗe e deedi mon ɗe leydi gonon e tallade onon oɗon beddo ana heɓa ɓe kamɓe kamɓe koɓe beddoto ko yawta on walla jacca on yottata ko heewa hemde on soɓe battitiki e moɗon wata soɓe battitiki e moɗon wata mbi on oɗon kaaɗa nokku goto ala ɗum wona jambaragal doge jahon fa goɗɗo ɗon lela ɗon kasi fewtone mabɓe soɓe gabbitiki e moɗon pecco ɗum ɓe jaraga ɓe jarato wata gonon nokku goto onon fu wata ndenɗon nokku goto so ndenni nokku goto yimɓe ana jawi mayidi on wakkati tawa so ɓeega daɗi ɓeega maayi ɓeega anan ditta ɓe iwraga ɓe jarato taroɗonɓe duttuɗon caggal kasi kuccitone mabɓe lelo ɗon beddoɗonɓe kure mamudu hetti ana jangguina ɓe hare ana jangguina ɓe wolde to tallete e wolde ana woodi ɗo garete e wolde ana woodi ɗo diccite e wolde ana woodi ɗo dogete e wolde ana woodi ɗum fuu e gueɗe jabaragal woni neɗɗo wona aɗa dari tan aɗa huccodiri e yimɓe face en face oɗon pellodira so ɓe mbarima a heɓata wuni wona pellodire tan woni wune o wune o ko wiide kaari a pooli gonga allah gonga ma ɗum woni jabaragal kaɓa e neɗɗo fa jomum hucce ma wiya gonga allah gonga ma ɗum woni jabaragal ɗum ne saɗa dari nokku goto a heɓata ɗum mamudu jangguiniɓe faaɓe paami o wi joni on paami noon ɓe mbimin paami o wi sen jeeyi fa e ñettiga wuuro burdaɓe bo en accen fa fajiri mbalen ɗanade so fajiri yoni so en immike accen fa bakkati mo burdaɓe ɓe ɓirata nayyi ɗi soɓe ɓiri nayyi ɗi ɓe kumti ñalbiɗi so ñalbiɗi konti ɓe gayni ɓirde ɓe gartiga cuuɗi mabɓe ga o wi naatina nayyi ɗi tawa nayyi ɗi ñalbi ɗi kumtama gooleji ɗi kumtama gaawiyata gooleji soɗi kumtama fiyenɗi nuukago woto gaɗin fiyanɗe soɗi ndiri jaadon e majji so en jeeyi fa en ñottiki caggal wuuro ngo min mi tello mi tello puccu am mi sakkoɓe ɗum woni mi faddoɓe eɓe gara onon ka wata daroɗeɗe takko ɗe e sahal tan daron dandude onon ka yoɗɗi jaa tan gacci ton kamɓe mabɓe nokku forɗo certumi e mabɓe ɓe gabbitata koye moɗon kasi ɗi bappaji makko wima ana puyɗo ana wala hakkille a minen min daga an daroɗa pourquoi mi natta hen mi jaɓay feere ma nden an ka inde darata en darota ya ko mbiɗa ko fuu min jaɓi so wona min daga an daroɗa o ɗon fuu en darota ya kawren e mayide nde so tawi en fuu en maayi kola kalam wiyete ñande kaari kaari heddi so tawi enen fuu en dogi hay goto jalata bandumi men
kon wana min min daga andara dum ga wana feji mamudu jali mamudu wi anana fam yakki ana wala tere min mi haa dadi jambara gal walla indi onon onon baawi darade min mi yaada edeydi min medo baawi darade onon jaadun enayji iran baawi darade min e mayde baawi darade teddi be jaada enayji min e mayde baawi yaadude enayji teddi be daro patta arolbe dum teeje tewdi dum wana jambara gal hunde fu ko windete kala ko kaldude ko haaldo jeewu ananina mi wiiraali dum non ngeen o fawjani minyiraado o funti minyiraado fa minyiraado o jadi haala ko minyiraado wi joni mi jadi haala marsun kullo ja kaise di maado so mi ron kay welan nani so en jeyi minyiraado wi mi jabi hewti dum woni peje ma woni welnata jaadal ko faamudiral kono mido wawi wadantema hunde wotere dum so mi jeyi pami goddo ki min dogi ha nange nyawli min daroto de so min dari ki min kede sabi min anda wuri min anda mayi min kwarta wuroto bandiraabe men rewbe mbi hono mamudu wadi walla foto mamudu gaanya dum wana lamdi dum jaleede non ala min daroto to lamdi to so booyi min jiima feeri jehen so min jeyma min dutto min tawoy ton burdaabe be mabbe mayima min mayi oy min yiraado en kawri hala min yiraado e bismillah wakkati beete law ñen den ana weli haaltude kono ana metti awrude sani burdaabe be wiide bani adama hay malaa'ikanke ana taw burdaame ley ladde ñende mudum de sa haali goddo jabata malaa'ikanke hoore mum sa ko haala bani adama mawro burdaame o ana leli ley caali yaawo ja ɗum ko haɓina yeewaka yeebaka yennaka yeggitaka ñama kala ene ñaagotoɓe yaawo ja bismillah o wi no galle belɗo waaldi alhamdulillahi rabbil alamin waydi ba Musa waali wi wakkati fu mbaylitin kasino nden woni o wi min jaɓi haalama fini subaka law ɓe naati wuro ngo sabi ñalbi ɗi kumtama nayi ɗi ɗirama burdaami mawɗo burdaaɓe o sirum agu baddi omo jooɗi to ler caali omo afli e koyngal garkasaajo debbo ɗum woni baylo debbo omo afli ga e koyngal baylo debbo burdaaɓe rewɓeɓe ana ndifa mo ndeene kamɓe ɓe jaataaki ñeeño e kañum e diimaajo fu haaji maɓɓe ana famɗi mum debbo mum ɓe ngatta ɗum ɗen ndeen fay dimo debbo happunde dimo gorko e dimo debbo so wona dewgal jina ala nden ɓe juulata kono ɓe jinata fay suka gorko so yehi ñaaƴonoyde suka debbo kanko tan e allah e gorko o eɓe ley suudu ɓe mbaalan eɓe yewta eɓe ñaama haala eɓe mbaccito gorko kono debbo o immotako tawa gorko o to woni to gorko o immotako tawa debbo o ga woni ga wona kono no hannde hannde sa wi ɗum sa waɗi ɗum tan sukaaɓe ɓe mbiyana joƴani so suka debbo e gorko telli wiyan so wona waɗa garbaare garbaare woni ko mbiyan ɗon ko jina min somir ɗum garbaare nde wonno mi woni maabo waliyaaɓe allah mi yiɗa somtude gacci e kasi ten mi woni maabo ceerno maɗani muntaga en yero atumani demba bokar allah sam malik yero demba dakar en ceerno basiru talluga en ceerno amadou tidiani madina gunnasi en ceerno khalidou boutanda en siri tamiɗe ceerno amadou oumarou hoore ñiiwa en yimɓe sosoɓe melga ceerno ousmane melga en jibril lasin koye jammadi melka melga en min woni maabo waliyaɓe hankasi suusa haalde gacci e wuro kam so wona ɗum nden mbiɗa haalanno haalaji emin ɗisaɓe jalniɓe nden wani nde kanko sirma ko baddi o sukaɓe garkasaɓe ɗum woni ñeñɗe eɓe nangui kolli eɓe koɗa bawɗi hono komin faɗanno tonane ko gawal ngal ana ɓaari laal kosam ngal ana hebbina ana jooɗi ɓe luukinayɗi mamoudou naati wuro mbarodi naati wuro ɓe luukinayɗi a nayi konama nayi konama garkasaɓe rewɓeɓe immi
barka sabe rew ngey je hiladde de ittoy ha ko yolo ko wete bali nyamay ko e kany e ha ko jaji fa hey be gaddi be loppi be bamti kosam tam ser sirum agu baddi garkasaaje gorko mawdo laabdo mawdo durdaabe be bamti kosam dam be gaddi ha ko yolo ko e kany e ha ko jadde be yojjini sera makko be bi hande dum jarata aa oy maaga dam do woni hodum badi maaya dam e maaya dam filandi ko ina hawdi fulbe be jaadi e naydi hande jadde e ha ko yolo ko jarata aa nerwoni de o hunci hore ngego ubbi kono makko o noddi dima di kabba bibbe burgaabe be dadi kambe safal be nandi sifasa so wiwe u be fobe lelato ele be tippo yore so uggi ugango wango so wi u be fobe kafta be dar e makati bos kambe jaabi dima dal ka be e be jogi jalle gaawe cerdi tan cirkiraade jaka de kungata gorko e be jogi silamuje dime garnaade e be mundi boto fara jogi kala gaawu de kala goto fara fili kala mum ala ko jeta yeso mudum so wana hinere mum hay gite mum de sa teska keje non wonno aadi mabbe ngel so amtaade mabbe sa yi ho hakkude hore garkasaaje ana way hono o tartige jaagal ka beje buya boyali sera beɗo taari nangi nayri ɓe ɓaarodi ke majji ɓe takkiɗi e saal ɓe piiɗi wullaanu fundi uddi asaman mamoudou yehi fa yalti kegal wuro ngo hayre mawde ana ɗon mamoudou jooɗi a o hunci hoore makko o soyni ɓiɓɓe burdaɓe ɓe konu o ana ara konu o ana ara puccu makko ngu heddi ana siika e ngu ƴeero fayɗe yeesoje ɗe ana ndaara ittude koode omo funta puccu o kanko mamoudou faawo heɓo yaaɓi alkabbere ko hettudo puccu o o sakkodiri e mabɓe ɗon ana weli fillitaade ana metti hawrude mor waɗi mor so hooni ceɓe kecce pitti kolñi ceɓe jorɗe kuɓɓe kolñi jam darta ronka ƴiƴam mboɗe jam jogii teera boɗejo barmuɗo daasi maayiɗo fooli dute goonoje darti tew bottaari jamal ngal jagga jaaya hay cukaabu ko yurminiiɗam jibinangel hay laɓaka laɓagel ngel yontinaali yontingel ngel wasaka gora ngal jagga jaaya wiya sel naafigaaku sel munafakaaku sel ngeddu allahku nde jibintenda jibinaali nde laɓetende noddoyaaka nde wasetende a jooɗaki soppu gite mi soppu wuddu jaajaali ndaaso a coppal kahi kaata kojoli suka yara yummum looƴo ɗum woni koɗɗe kahi cekkiri kojoli lekki mbiyeteki kojoli ɗi sa ɓami cekkiri mum a ɓami koɗɗe kahi a rendini a yari maayde ana ɓuri ɗum haadde kono noon jarowo kaaɗeti maayde o yo kaɓoyaaɗo so wullaango arti wuro so yumma o haalanaama yummum kaɓoyaaɗo o haalanaama ɓinngel ma ngel liɓaama walde hannde nana o wiya ha o looƴo ɗum woni suka yara lum yummum looƴo suka o yiyata kaaɗeti maayde kono yummiraaɗo o kañum woyata ɗum woni suka yara yummum looƴo wolde nde wuli mamoudou yi kamɓe burdaaɓe ɓe eɓe taaromo eɓe njaha eɓe garta eɓe luuka omo haɓoro gaawal so o yuwi neɗɗo omo heewi semme wallahi mi fenay so o yuwi neɗɗo o rondoto neɗɗo o fof o weddo ɗum e goɗɗo walla o nanga oɗo hoore mum o nanga hoore o ga o fiyandere koyeɗe koyeɗe pusa walla o nango neɗɗo e dow puccu mum o teɓɓo ɗum kanko jamdi nangatamo o teɓɓo neɗɗo o o weddo ɗum ley yimɓe ɓe yimɓe heewɓe camodiroye to omo tonti nokku gooto fa o telli puccu makko ngu o yani e yimɓe ɓe mu o soppirta laɓi o sorta laɓi ki o yuwa e goɗɗo mu o nangata ɗo puccu ngu o fooɗa koyngal mum o tello o telli ko yeppi puccu ngu tan ka e koyɗe makko woni o waɗi ɓe hare nde wonti yirlo yirlode yimɓe ɓe soɓe luugi kanko ne o luuka eɓe kula luukango makko ɗum haaɓi gurdaɓe mo dogali fuu laa karawaɗi o womti pucci ɗi o taggi ɗi funnangue ɗi o taggi ɗi hirnangue ɗi o taggi ɗi sahal ɗi o taggi ɗi ɓaleri ɗi o takki ɗi tinde makko ɗi jawti beeli ɓe jawti jolɓe keccal ngal ɗi ciran jorgal ngal ɗi coran ɗi keccal ngal ɗi ciran jorgal ngal ɗi kelan jorgal ngal ɗi kelan daɓɓal ngal ɗi ndiwa jungal ngal ɗi cora keccal ngal ɗi ciya jorgal ngal ɗi kala hokkam tawi hokkam joganam min tan kafiɗa min tan jiyata
joga namba su amdani no dogali fula karabani horidi fujiri fadi koti oto bangi o dottani fula be rewbe wa botagali fula karabani mamud arti tawoy pandira be mudu der ladde tay mirad o hunci koygal yaadi alka beerana rutto mamud yotti o yarti o arti o joni bi mi jabbo e ma o yen ngartata kaji sa haje neddo jokiti gema o yabe be jeyi mawbe be nanno dum de mawbe bo nani biyama mamud en kono yi burdade goto fo de bagaji mu burdade mina kamina andi mamud warda no bone dilla den mina kamina andi warda sai jam o ha boyi hoto aye joni ka jeebe to nyaade sen jeyi dudo jaade fu be tawanen joni ka njode pade mi to pade gar ande bone wobe ngadi fa be jottudi enay hoto jaaton njode be ngartata mamud ara jodi to ana sawdi si jamaa sukaabe be kirsanaama jawdi mudum ana nyaama cugolo cogodoy ana meddo dira tew o kanyum en anda bone ana nyala rimbe rewbe be ana to ana nyaama tew o seeda seeda na moggiti horbe rewbe be ana ilina nyeybe be ana askina a be mi mamud biida kon o burda be ngartata o mo jogino fati hono ko jogirte bunduko o jeewi tan o nyiddi fati o o deputy fato fo siri siri ko halta me kanko tinay ko wadde ha be ngoni e yewondirde mamudu yido so neddo ha bo yemudu neddo o jokiti ke cangal ma o yawe do darul mamudu di haaji tayru bulkasu tayibu bulkasu alimana bulkasu kubar suna mamun guldi gas dina kasetiji sayidi sayidi anadda dum samba sada gangi dina kasetiji sayidi anadda dum kesi buso en dina kasetiji sayidi anata nun kusuman samba hammadi en kuma ndaw ira kasetiji sayidi do jida fu nal be alamo sayidi anata demba samba wuri bakkel sayidi yel dum dane ma yo kurai bitte mere fu do jwat nit en ton saaje babi en njay al huseini en e alfa jope sa anel di be musa sidi be walla de bel sa anel di dum e suga be mede funnange nange nyel dum yaaya kan seedi babi sa anel di be bel ton